Nde premier album yalti, laamu yiɗi ɗum soodde. So goonga wonno ñamaande, jamen hoɗe yoɓde. Salamu aleykum, salamu aleykum, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe yeeɓooɓe men ɗo chaîne YouTube Les Labo d'Amadou. C'est votre frère, DJ Ben Production. Hannde en ngari haalde walla mbiyen waɗde analyse son gooto baɗɗo fayida. Mais avant keɗen kaala son o, il faut ngaren e groupe o d'abord. Hannde en ngarat kaalen e groupe gooto mo nganndanɗaa hoore ma, baɗɗo empreinte mum e rap rim. Gila ɓe naati e rap haa hannde, franchement, ɓe seeraani waɗde influencé jeunesse o, taw koye dans des combats nobles, kadi e positif. Parce que ɓe ngoni holɓen? Ɓe ngoni Jamen Tekki, walla mbiyen les soldats sans salaire. Soldat, soldat, woni soldaaji sans salaire, annduɓe hip hop ko misère e galère. Groupe de rap mo nganndanɗaa hoore ma très puissant. Kadi franchement social, engagé. Kadi groupe gooto multidimensionnel. On groupe fuɗɗi rap ko en 1997, qui était composé de trois membres, Ousmane, Mar Ba Jamen Tekki e Hane. Mais yehi haa moment gooto, d'après les sorties de Mar Ba, Hane kañum waɗi décidé woppude rap. Keddorɗen Ousmane e Mar Ba. Ko groupe gooto mo nganndanɗaa hoore ma hocci rap watti ɗum kaɓtorgal. Parce que hannde sen nani haala révolution, surtout ɗo haqqillaaji men duttoro koye Jamen Tekki. En 2007, ɓe njaltini album gooto ene wiyee Goonga 1. En 2010, ɓe njaltini album goɗɗo ene wiyee Goonga 2. En 2022, ɓe ngarti, ɓe njaltini album gooto biyeteeɗo 30 ans, album keewɗo dille. Min personnellement, walla kala gannduɗo ko woni e nder album o, va considérer comme Goonga 3. Donc, ce qui veut dire, Jamen Tekki, durant toute leur carrière, koye album aji maɓɓe, so a ƴeewi, ɓuri basare koye Goonga, Goonga 1, Goonga 2, 33, Goonga 3. Ɓe ngari e 2026, il y a presque 2 mois de cela, ɓe njaltini clip gooto, clip gooto mo nganndanɗaa hoore ma, franchement, qui mérite des millions de vues. Ko mi Sénégalnaajo, mi meeɗa yaade Mauritanie, mi annda Mauritanie, mais moment no keɗimi ko ɓe mbaɗata, les secrets mo mbaɗata dévoilé e nder clip o. Donc nganndu-mi franchement oɗo clip, hay ɓiɗɗo Mauritaninaajo vraiment ene foti yeeɓde ɗum. Kamɓen kadi aussi ɓe kaalni yimɓe clip o les réalités gonɗi e nder Mauritanie. Donc hay so tawi a wona Mauritaninaajo, aɗa anndi Mauritanien ko wuuri ko. Donc oɗon clip woni holon, titre o neni e naturim. So tawi ko première impression mo jogiimi heen, parce que le premier jour walla première fois no njiimi ɗum, njiimi titre o, mi ronku faam titre o ko haalata. Mais à forte que je fais des recherches, paami titre o, so a ƴeewiri mo ni, no winndira ni e clip o, haydara o firtaani. Mais ko titre gooto mo nganndanɗaa hoore ma ene suuɗi ko heewi. So tawi en mbahliri titre o no ɓe mbinndiri ni, en mbahliri mo, rokka men Mauritanie. Donc ɗum noon franchement ko idéologie gooto mo nganndanɗaa hoore ma très pertinent. Kadi ene, c'est impressionnant le fait ɓe njogii oɗon idée wahlidde ɗum. Mais le fait ɓe mbahliri titre o, ça nous dit quelque chose. Donc en njahat générique, ngarten ƴeewoyen holko suuɗe Mauritanie. Donc, merci beaucoup. Caggal no njeeɓɗon générique, donc oɗon mbiya yo on mbaɗ abonné à la chaîne, mbaɗon partager affaire aji ɗi. Donc en même temps min jogii ɗon chaîne TikTok Les Labo d'Amadou. So on njehii kala ko faati actualité hip hop mon taw ɗum toon. Donc so tawi en ngarti e clip o d'abord, titre o, titre mo Jamen Tekki waɗi choisir o. Donc titre o ɗon so tawi en njii ɗum, eɗen mbaawi faamde heen le fait no ɓe junnintiri Mauritanie ni, parce que titre o ko Mauritanie, mais ɓe mbaɗi ɗum, ɓe kocci titre o, ɓe junniri ɗum. Donc min paami hen, donc situation Mauritanie ko waɗi inversé, ko jiiɓi, ko junniri dow e les, a wawa famde Mauritanie. Donc caggal no explique ɗen titre o, ngaren e scénario d'abord. Parce que avant son, avant premier couplet Marba kene haala, il faut expliquer scénario. Scénario baɗɗo fayida. Donc en jii maire o, donc nan duka. O dugdata koye mawɗo galle o. Donc mawɗo galle o ɗo, sen jii accoutrement mo waɗi o, ça nous renvoie à la Mauritanie. Parce que kala wuro mo jiiɗa, walla kala pays mo jiiɗa, e waɗi comcol mo ɓonnora, ma waɗe toon renvoyé. Le fait no waɗiri, no koltu makko ni, franchement, ça nous renvoie à la Mauritanie, ça nous renvoie kadi mawɗo galle o. Woni holum? Le président de la République woni Ghazouani. Accoutrement o, so jii. Donc on jii hakkunde maire o e pa o nan dugda. En jii kadi image goto mo gandanɗa hoore ma, rewɓe ɗiɗo nan ɗon, goto nana moora, goɗɗo nana moore. Te en jii, son ƴeewi ha moƴƴi, moorereɗo ko kañum woni habde mooro o. En jii intervention Mar nan ara. Joni imaginez-vous, moorereɗo so wini haaɓe mooro o, ngol ɗon moorol mbo sikki jogorani jofde. Ko situation ngaji ɗi gurɗen. Wi comme no genre, boro chauffeur, client wiyan haaɓe borom oto. Est-ce que on ma yettoto fayi? Donc ko même exemple, oɗon mbawi jokkotirde haqqille mon. E nder galle he kadi, ha joni koye scénario gonɗen, en jii won wonɓe ɗon ene ndefa araye. E donc wona neɗɗo goto, wona yimɓe ɗiɗo, ɓe ga nan ndefa araye, ɓe ga nan jour. Donc ɗum ɗon, ça peut nous renvoyer eɓen ɗon e galle leydi mo gandanɗa hoore ma, ɓe ngala golle, ɓe ngala haydara. Donc ko chômage en fait ɓe guuri. Ɗum tagi eɓen ɗon jogui temps maɓɓe fof, eɓen mbaɗa araye. So tawi ha joni en duttima e première séquence o, maire o to woni ɗon omo duka ɗo, maire o weddiri kalis o. Manda so on jii maire o so weddiri kalis o ɗo, kanko pa o, o hoccir kalis o, o watte nder poche makko. En résumé, e nder scénario o, en résumé, e nder scénario o ɗo, c'est la situation de Mauritanie. E nder 23 secondes, je vous dis bien 23 secondes, Jamin Teki waɗi récap situation ko Mauritanie wuuri ko fof e nder 23 secondes. En tout cas, big up à ce scénariste. Il a tellement réussi. Parce que en 23 secondes, mbaɗa résumé situation leydi fof no worno en 23 secondes. Kadi, n'oubliez pas, l'image parle. Image mo Jamin Teki o waɗi ɗo e nder 23 secondes o ɗo, a faami, l'image o, image o, o haali dans toutes les langues du monde. Dans toutes les langues. Pourquoi tagi wiide noon? De un, il faut ƴeewon, ala haala. Ko juste ko des actions. Des actions européen, américain, tu vois, kala gonɗe monde o ene wawi yebde ɗum. Il suffit rek ko jogoɗa guite jiya. So tawi kadi ka gumɗo, a faami, walla so tawi aɗa yiya, a nanata, jehen keɗoɗen couplet Marba o, ma andu ko haalata ko woni. Sen ngari ɗo, premier couplet Marba Jamin Teki, avenir amen no château pewniraɗo carte. Min ƴetta laaɗe maaye maaje, koreji amen perte. Donc il faut ngaren ɗo seeɗa e oɗo jeu de mots, avenir amen, avenir amen no château pewniraɗo carte. Enen fof eɗen gandi château. Eyyi, joni so Marba hocci wi château, joni avenir amen, avenir amen no château pewniraɗo carte. Eɗen gandi mot vrai o ko château de carte. Soit mbiya château goto, eɗen gandi building goto mo gandanɗa hoore ma mawɗo, walla château de carte. Joni noon château so fewnirama carte, donc mi rokka mon image exemple, oɗo château fewniraɗo carte nani. Donc ce qui veut dire, jeunesse o omo wuure heɗade haalaji gandanɗa hoore ma mawɓe men, ɗi ngala hay nokku, daraki e nokku, ɓe puntat jeunesse o. Woni lamɓe ɓe, ɓe puntat jeunesse o. Woni holɗum? Ɓe garat ma hande, ɓe mbiya momin mbaɗa mon ɗum ɗo, momin mbaɗa mon ɗum, momin mbaɗa mon ɗum ɗo. Et alors, tel n'est pas le cas. So jomum yeehi ha laamima, donc yejjiti jeunesse o. Donc ko ɗum gurden enen fof, surtout en Afrique, Mauritanie, en Afrique, e banngeeji fof. Sen ngari e mot avenir o d'abord, mot avenir, parce que avenir ko nguurndam men, c'est une vie. Imaginez-vous, aan gonɗo cukalel, poɗɗo waɗde réussir e nguurndam mum, aan cukalel jannguɗo haa heɓi diplôme aji. Imaginez-vous, jeunesse mo nganndanɗaa hoore ma, chacun rêve, faami, maade galle mum, jooɗo, jogo oto mum, jogo building R plus A haa heewa, donc genre château, château. Imaginez-vous, oɗon jeunesse. Donc, ko jeunesse mo nganndanɗaa hoore ma, rêve uji mum ko mbaɗi brisé. Oɗon jeunesse o waawaa waɗde haydara, o woni koye chômage. Hol pawɗo men ɗum? Fawi men ɗum ko ardiiɓe. Ko ɗum ɗoon tagata yaada haa moment gooto, jeunesse o jogo miijo yaade waɗde immigration illégale, walla mbiyen immigration clandestine. Holko rewata heen? Ko maayde maaje. So neɗɗo yehii waɗi clandestin, Allah waɗi yettaaki, donc aan maayɗo ko koreeji ma tan pertata quoi, du genre laamu ngu haydara tinantaama heen. Ousmane wi, maayɗo Palestine ko Mauritanie waɗante marche. Effectivement, ene hawni Mauritanie, qui n'arrive pas à gérer la situation de son pays, ronki waɗde gérer situation pays mum, donc yaha wiye ene régloya situation ngaji janani. Ko ɗoon Mar Ba heɓɓiri wi ɗum ko naafigaagal. Monsieur le Président Mohamed Ould Cheikh Ghazouani. On veut la lumière sur la mort de votre garde du corps, Mohamed Ould Cheikh Ben. En njii Mar Ba, moment to ƴettiri ɗo, o wi, Monsieur le Président Mohamed Cheikh Ghazouani. Le fait Mar Ba utilisiri innde nde no waɗiri ɗum ni, aɗan haalde nde, o haaltat effectivement, ça nous rend, ɗum ɗo hollata men, o woni koye haaldude e Monsieur le Président. Mais en njii, c'est un signe de respect. Donc, ɗum ɗon no holla men, e ɓen mbaɗa révolution maɓɓe. Mais révolution maɓɓe o, donc, o waɗi basé koye respect. Puis c'est normal, c'est normal. Hay so tawi ko mette maɓɓe ɓe kaalata, c'est normal, parce que hannde ko on Allah ardini, kañum woni mawɗo leydi ndi. Sen njehii haa yeeso e nder couplet ji, e ɓen ɗon kaala haala garde corps. Garde corps o wiyetee ko Mohamed Ould Cheybani. Bon, c'était le 22 février 2024. Donc, le président de la Mauritanie, o ummino ko frontière Alger Mauritanie. Donc, oɗon wonno ko inauguration gooto poste frontière. On sahaa omo wondi e président algérien Abdelmadjid. Maayɗo oɗon waɗi suscité beaucoup de débat, heewi rumeur aji, kadi waɗi tension ngaji. Parce que, d'après président de la République, yalti haali. Mais e nder heen, beaucoup de personnes mbi alhaali o yaaraani noon. Donc, il y avait des sites kaali heen e fof. So tawi en ngummiima ɗoon, o wi, Aziz so woni voleur, Ghazouani ko complice. Eɗen nganndi Aziz, c'est l'ex-président de la Mauritanie. Donc, après Aziz ummi nde, ko kanko ari. Donc, cela nous renvoie e début son, parce que eɗen njiya ɗoon, Mar Ba omo wiya 6 woni 9. Donc, mi rokka mon oɗo image. Aziz nani, Ghazouani nani. Donc, koccuɗen, mbaɗen une, koccuɗen, ndenndinɗen image uji ɗiɗi. Donc, 6 woni 9, ce qui veut dire a waawaa change-ude, a waawaa waɗde différencier hol gonɗo Aziz, hol gonɗo Ghazouani. Donc, 6 woni 9 en même temps. Donc, Aziz no wonno ɗo nde, ko waɗatno ko, du genre no laamorno ni, Ghazouani kadi aussi ko même système laami ɗin truc aji. Donc, wattindiri ɗo, o wi, kaŋŋe Mauritanie nane juuɗe Hadamin. Donc, voici image Hadamin pour ɓe ngannda ɓe. Donc, pour ɓe nganndaama ɓe kadi aussi, Hadamin ko konko woni, bon, on peut dire bras droit Ghazouani, konko woni neɗɗo ɓadiiɗo Ghazouani. Donc, ɗum tagi wiide kaŋŋe Mauritanie fof nane juuɗe makko quoi. Ene wayno premier couplet o gasi, mais il faut mbaɗen un peu argumenté premier couplet o avant que eɗen ngare refrain o. Premier couplet o, en njii aɓe mbaɗa utiliser, on peut dire, concept gooto walla style gooto biyeteeɗo passe-passe. Parce que en njii Mar haalat, Ousmane jaabo, Mar haalat, Ousmane jaabo. Et aussi eɗen nganndi e nder hip hop, kadi nder rap en général, le fait aɓe utilise ce technique, Woni hollum passe passe, eɗen njiya heen complicité entre kamɓe ɗiɗo ɓe. En plus, eɗen njiya heen ko wiyetee symbole d'unité. So en nanii symbole d'unité, cela montre kamɓe ɗiɗo ko ɓe neɗɗo gooto, kadi haɓantooɓe caɗeele yimɓe ɓe. Donc, après refrain o, on njii refrain o no wayi ni. Donc, on voit tellement la situation de la Mauritanie wayi. Donc, ko refrain gooto jurminiiɗo, mais so tawii en ngummiima e refrain o, a faami, ngaren e couplet Ousmane o. Ɗo, so mi juumaani, gooto e men fof hankadi hucci couplet mum no ngoowno-ɗen yiirude ni. Donc, couplet Ousmane o wii, ko goonga min ndooni, hay dara waawaa haɗde min yettinde. Te effectivement, donc ça nous renvoie concept maɓɓe, walla mbiyen album maɓɓe. Parce que album aji maɓɓe ɗi aussi, ko concept aji maɓɓe jeyaa, le fait haalde goonga. En njii Goonga 1, Goonga 2, Goonga 3 haa jooni. So tawii on njaadii e am Goonga 30 ans ko Goonga 3 haa jooni, ce qui veut dire ko goonga min ndooni haa jooni, concept aji maɓɓe mo ɓe ndooni ɗi haa jooni ko ɗum hay dara waawaa haɗde ɓe yettinde. Nder haa jooni ngonɗen koye couplet Ousmane. En njii omo haala haala sukaaɓe Kahayɗi. Effectivement, le 1er et 2 juillet 2024 à Kahayɗi, juste annonce résultat présidentiel. On sahaa, Ghazouani ko nden woni président, o gagné. Il y avait trois jeunes Kahayɗinaaɓe heɓnooɓe sankaade heen. Deux jeunes, ɓe canki ko toon to police to. Donc, troisième o, no nawa, walla no, moment no nawa hôpital, ko toon o sanki. Donc, ko ɗum ɓe njiɗi haalde effectivement e maaydeeji baɗɗi Kahayɗi, parce que so mi juumaani ko on woni récent quoi. Juste to couplet Ousmane to gasirta ɗo, refrain o juste artata ɗo, en njii Mar Ba o wi, "Rest in peace Abdoulaye Ba." Donc, Abdoulaye Ba ko jeune Sénégal naajo, on peut dire, qui a été inscrit en deuxième année à licence, deuxième année, donc, à l'université, donc, baɗanooɗo médecine, moment de grève aji mbaɗnoo nde, woni baranoo toon. Donc, o waɗi mo rest in peace hommage, eɗen mbiya kadi aussi Allah yurmo mo, yaafo mo. Ƴettaade in communauté waawaa diwde. Nom de barɗo ɓiɓɓe maɓɓe président assemblée. Ils ont détourné. Donc, haa jooni, Mar Ba no ƴettiri couplet nde, o wi, ƴettaade in communauté waawaa diwde. Nom ɗo barɗo ɓiɓɓe maɓɓe président assemblée. Donc, ɗo, il faut ngarten ɗo seeɗa. Parce que ko huunde nde nganndanɗaa hoore ma, c'est vraiment triste. Parce que mo haaldata ɗo o, ko on woni Mohamed Ould Meggeb. Bon, ko on woni actuellement président assemblée Mauritanie. Donc, on waɗata diriger fof assemblée Mauritanie. Donc, oɗo, so tawii en nduttiima e site uji maɓɓe internet, eɗen njii oɗo image, konko woni ɗo. Jooni oɗo, à l'époque des événements 89, konko wonno, genre, konko wonno commandant baɗɗo diriger affaire aji. Donc, kamɓe, pour kamɓe, ko on, vu que oɗon wari, donc, les gens qui sont morts en 89, donc, oɗon actuellement hannde kadi arti wonti président assemblée, c'est vraiment triste. Haa jooni, Mar Ba o wi, le trône change de roi toujours, c'est le même rituel. Cette expression emo siftinirami citation gooto, le roi est mort, vive le roi. Le roi est mort, vive le roi. Donc, c'est une, ko huunde nde nganndanɗaa hoore ma, haa jooni ko yiɗde wiyde men six woni neuf, eɗen mbaawi artude oɗo image ƴeewen. Parce que le trône change de roi, toujours le même rituel. No Aziz laamornoo ni, Ghazouani ko noon continuer. Donc, ko ɗum ɗon, oɗon expression min paami e makko. Aight, hardcore. Yeah, hay so yoɓaani euro. Aha, hatta min waytanaade caɗeele geero. Sen ngari juste fin outro ɗo, on peut le dire. Ɗo, min mbiymi Ousmane, omon jaabo ɗo Advice. Parce que Advice meeɗi yaltinde son gooto, to wiyata hardcore addaani euro, juste projet makko no yaltata de, Advice fino o son. Jooni Ousmane nana jaabo mo ɗo. Hardcore, hay so addaani euro, haɗata min woytanaade caɗeele geero. Ɗo omo jaabo juste Advice pour anndinde ɗum haa jooni kamɓe, koye caɗeele geero, caɗeele miskineeɓe ɓe nguuri. Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe yeeɓannooɓe chronique oɗo. Bon, à travers Oɗo son mi faami Jamen Teki hay silence maɓɓe ko bruit. Ma hawmonde hay silence Jamen Teki ndekete ko bruit. Eɓe mbaawi jooɗaade fodde 2 ans, 3 ans, 4 ans, ɓe mbaasa yaltinde hay dara. Mais ngannde hay moment mo ɓe njooɗi o, ils sont en train de prendre note. Parce que sen ƴeewi, celui qui suit les informations, ɗiɗo événement mo ɓe kaali ɗo ɗi fof wona aɓe mbela aɓe kaali. Ce sont des informations réelles. Te sa ƴeewi ɗi ɓuri waɗde koye 2024. Imaginez-vous 2024, 25, 26, ɓe ngari ɓe pii son o. Imaginez-vous cela. Donc kadi Jamen Teki aɓe mbaɗi mérité des soutiens. Soutien ngaji ɗi nganndanɗaa hoore ma yimɓe ɓen pour wallude. Parce que hannde révolution maɓɓe walla rap maɓɓe tolniima haa won moment, parce que ils sont à l'extérieur, a faami, ko ɓe njimata ko, ɓe njimata ko leydi Mauritanie en fait, walla situation ngaji men ko yimɓe nguuri ko. Imaginez-vous, kala ko ɓe njimi, il faut ɓe kollira ɗum en image. Il faut ɓe kollira ɗum en image. Donc ce qui veut dire so ɓe ngoni genre Europe, il faut ɓe ngarta haa Mauritanie pour ɓe mbaawa tournude. Ɗum ɗon ça demande du moyen. Donc ko ɗum ɗo woni ko ngaddanno mon hannde. Et je vous dis à très bientôt pour une nouvelle numéro walla e chronique goɗɗo inchallah. Donc on mbiyama yon mbaɗ abonné à la chaîne, mbaɗon activer cloche de notification. E jaajëf, mbaɗa big up.